وأمن وإيمان وباب المصالح وحب رسول الله مالي ومالكي وبيعي وحرثي وهو عين مرابحي. الله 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 يا الله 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 يا الله رسول الله زين ومفخر وأمن وإيمان وباب المصالح وحب رسول الله مالي ومالكي وبيعي وحرثي وهو عين مرابحي. الله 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 يا الله يا خير من مد الأسات له اليد. ku bëgg Seydina Muhammad defal ni sa ñaari loxo ca kaw. liyan ya ilahi aziyan abada ana muhammadan al-mukhtar fil qidahami. liyan ya ilahi aziyan abada ana muhammadan al-mukhtar. bade juude dow wa kasri zikrin salati summa nusratu dini takhalluq ma qad jaa min siyami. ليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمد أنا المختار. جود محمد أحمد ما يواسلنا نبي مرآمة توب وملتهم. وصليا يا إلهي يا خير من مد الأسات له اليد. نبي جرنكو دي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد. ku bëgg Seydina Muhammad defal ni hodade Cerno Ablaye salatul fatiha hodade yebul loxo ca kaw salatul fatiha dañ jaamu ci Yàlla bañ ci bokkaale bakkar ba Yàlla di ko ba loxo ca kaw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله منه وإنه لمصرف حبي ثم كل المدائح حباني مرادي قبل علمي ونشأتي فمني نوال الكل والكل مانحي. الله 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 يا الله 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 يا طويت مقامات الرجال بحبه دنا فتدلى لي برغم قبائحي وأتحفني ما لا أبوح بسره won ko mbaɗɗen programme to bange fotɓe ƴettude ɗo ene konngudi ko adi fof ceerno wi ko yen udditir alquranil karim eɗen totta ceerno Yaya Pam o udditira alquranil karim. ceerno Yaya bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ منها حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم wona ɗum ko en kollat yimɓe ɓe holno lelnirɗen ginol golle meɗen ena ado ƴettude konngol hono no ngaajorinoɗen ceerno ko koddaɗo o hoddi koye yimɓe o hoddi koye almuɓe o hoddi koye julɓe ɗo henna e Bambilor wadde mbaɗe hen ko tottude konngol hono chef de quartier o kanko addoto ƴettude konngol kanko noon o wiyete ko Abdoulaye Sow kono noonne kadi omo ƴettoro konngol e inde maire nokku o di sant mbooloo mi bu baax a baax di leen wax ne ci turu monsieur le maire Ndiagne Diop ak ay conseillers ak ñi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaawam yëpp ak ci turu ki nga xamante ne nii mooy ginnaaw yàlla ak yonent bi tey suñu jumaa ji moom moo fa nekk muy suñu imam di imam Moustapha Kounta ak rakkam di suñu imaamu ratib di maam bu Kunta man ak moom ñoo àndoon léegi mais comme ku nekk xam na ne programme yi dafa bëri loolu moo tax moom mu dem ci yeneen programme bàyyi ma fi ñu ngi leen di dalal jàmm di leen wax ne jóge ngeen seen kër mais ñëw ngeen seen kër ñu ngi leen di dalal jàmm di ñaan yàlla képp koo xamante ne nii bis bii moo la tax a ñëw fii lépp loo fi indiwoon ci bàkkaar wala nga indi ko fi ci jàngoro booy dem yàlla bu mu la topp yàlla dëxëñ lépp defal ñëpp jàmm ba képp ku fi jóge ni weeru koor bi demee noonu yàlla na say bàkkaar sete noonu yàlla mën na ko yàlla def di leen dalal jàmm di leen xam ne seen dëkk ngeen jóge seen dëkk ngeen ñëw mbir mi nag toll na foo xamante ne nii ñun dañuy sant yàlla li tax ñuy sant yàlla daf ñoo defal loo xamante ne nii suñ ko xamee yàlla def na ko suñ ko xamul yàlla def na ko parce que ku gis kanam yi xam ne fa ñu jóge sori na te bu ñu déplacé woo ñëw ba fii am na lu ñuy taataan si loolu ñuy taataan si nag yàlla daf ñu ko wërsëgale ñun kon dañuy dellu di sant yàlla bu baax a baax di wàll alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñoo lépp bis bi ñun ñëpp lépp lu fi am rek ñun ñi la waroon parce que kii ngeen ñëw di ziare si nii tey ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam neen taxul ngeen ñëw yaakaar moo leen indi fii pour ngeen ñëw di ziare si loolu nag yàlla moo ñu ko baaxee ñu di ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla yaakaar bi nga xam ne am ngeen ko ci moom mi ñun ñii ñu am ko ci moom yàlla bu ko yàlla tas di ñaan yàlla képp koo xamante ni rossi nga fii tey yàlla na yàlla faxal say bàkkaar delloo la ci jàmm di leen wax ne daal wax dëgg yàlla kontaan nañ waxoon naa ko fi daaw dinaa ko waxaat ren su ma sañoon dinaa làkk ci tukulóor ba ñëpp xam li ma bëgg a wax mais nag noonu la ko yàlla dogale olof yi moo gën a kii tukulóor bi mais di leen xamal ne daal seen dëkk ngeen jóge seen dëkk ngeen ñëw kontaan nañ bu baax a baax ci yéen di leen ñaanal yàlla dal leen ci jàmm te lépp luñ fi jaamu yàlla rek yàlla na ko yàlla nangu kontaan nañ bu baax a baax jërë ngeen jëf o salmina dental ngal fof o salmina joom barnamiji hono ceerno aw e dendagal tawaɓe fof wol muridina e almuɓe o ɗi ñalawma ko ñalde Allah jeeya
وهذا هو الدعوة إلى الله. ɗum ɗo ko noddude faade Allah subhanahu wa ta'ala. الله قال Allah wi من أحسن قولا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. o wi o salmina on mo jetta on ونبارك لهم. yo Allah barkin on. كل من جاءنا له حاجة kala garɗo en addi haaju الله يقضي حاجة. yo Allah humtu haaju ma an garɗo o. من جاءنا بمرض kala garɗo tawi sellani keppu ñëw fi keppu ñëw fekk da nga feebar yàlla faj sa feebar. الله للشيخ keppu ñëw fi fekk da nga am aaju yàlla faj aaju bi. ولكل من حضره. wali kulli man hadara huna kala tawaɗo ɗo keppu ko tawi fi rek ci mbooloo mi. نرجو الله أن نلتقي معهم narju llaha an naltaqi ma'akum marratin ba'da marratin ba'da marratin وما ذلك على الله بعزيز. وما ذلك على الله بعزيز. وآخر دعوانا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يحضروا حاجاتهم. وي ينتوال سين سخلا من ñaan. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. assalamu aleykum bandiraɓe, caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, en calmini en juurima ceerno men ceerno Abdoulaye. eɗen ñaganoma Allah yo Allah hokkumo juutde balɗe, hokkamo cellal, o ɓooya dusde en ha juura. en calmini en juurima ceerno men ceerno Ibrahima Diallo, kanko no yo Allah hokkumo juutde balɗe e hokkamo ɓoyde e jeeso men ɗo. en calmini en juurima ceerno men ceerno Aboubacry Aw Tokaram. en calmini en juurima ceerno men ceerno Demba Aw. en calmini en juurima ceerno men ceerno Seybatu Aw. en vraiment eɗen ñaago ceerno yo wallu en hokka en duwaw no gaadori en chaque année eɗen ngara ɗo hen haade men yaade ziyare walalde. sen ngari ɗo kanko wayninte en, eɗen ñaagomo duwaw en jehene jaam gartene jaam. eɗen ñaagomo duwaw kadi yo duwano mawɓe men ɓooyɓe dusde en ɓe. mi soynima ɗo Moussa Sow en, Demba Aliou en, e trésorier men woni babam Alassane, kamɓe fof e ɓen ɗo vraiment ko mawɓe jagguɓe APW. salminimon bandiraɓe, amin jafno no feewi e ƴettude konngol ngol. min potano ɗum wadde saabu joɗiɓe ɗo ɓe ko halifaɓe, mais kadi minen fof amin mbawno yondinade e konngol Abou, par ce que ko jinnaɗo kono kadi kanko ardi fedde APW woni association joguiɗo ɓamtare walalde ɗo e Dakar. caggal nde président international Alhaji Seybatu wi yondinima e makko, minen fof ɓe mbawno hen yondinade. kono noon haade ko aadi tan min timmintu. amin belti ceerno, min gari ko timminde aadi hakkunde ma e ɓesgu walalde naaɓe wonɓe ɗo e Dakar. min gari ko salminde e juurade an e ɓe min tawdi ɗo ɓe fof. Aboubacry limti, jarani ko mbeɗa arta hen. min pawi calminal ɗi e juuɗe ma jettinana amen dendagal halifaɓe wonɓe ɗo ɓe fof. kono amin calmina kadi calminali keeriɗi ceerno men halifa men ceerno Ibrahima mo ganduɗa hakkunde moɗon minen fof komin seedeji kalde gari min gari mamin tawmo ɗo. min gari ɗo henna ko salminago ɓiɓɓe d' abord, par ce que wonɓe ɗo ɓe fof ko ɓesgu ma, mais kadi almuɓe maɗa, par ce que walalde fof ko almuɓe galle Alpha. hay ɓiɗɗo walalde goto wasani wonde almuɗo galle Alpha. min dañi sens kadi minen walalde naɓe wonɓe ɗo e Dakar, Allah hokki amen halifa gardiɗo galle Alpha fof hoɗi ko ɗo e Dakar. min tawi kadi mawɓe amen ɓe min gardi wona mabɓe nanɗo Abou limtiɓe, aɓe peri lawol, aɓe pewji ko moƴƴi. ina wawno enen fof kawren walalde ko toon ziara o woni. somin gari toon kadi duwanoɗa amen no mbattani, mais kamɓe dañi hakkille wiide e kala hitande haade men yaade yen jetto ceerno o haade Allah hokki men koye men e hoddi Dakar. calminen mo, juuroɗen mo enen hotɓe Dakar ɓe haade men yaadude makko taw yen Fuutankoɓe ɓe. on sens minenne min gari min dewi e koyɗe mabɓe, min jiiɗi ɗum ñemtinde, min jiiɗi ɗum timmitinde. ko ɗum jeeyi sababu min gari ɗo hande ceerno salminde e juurade. amin ñaago ya duwano ɓesgu walalde fof. Aboubacry haali mawɓe e sukaɓe, sabu wonko walalde dañata yimɓe fof ina cikka e ɗum hawni, kono onon mawɓe ɓe walla e minen cukalon kon anduɓe galle Alpha amin gandi ɗum hawnaki.
rawane min ngariɗo amin duwo nden min gonnomi ko directeur Allah waɗi laamu ina gasno yimɓe fof ina miijo ina ɓerɗe mumen ne taƴi Allah waɗi min gitta directeur min timminani hen lebbi 3 4 hande mi arti komi honorable député à l'Assemblée nationale amin gandi kala ko Allah hokki amen duwaw galle Alpha nan hen kadi amin gandi ɓisgu walalde meeɗani yewede walla meeɗani telde walla meeɗani dawde yiiloyi waasi dañde ɗum ko barke mon e duwaw mon ɗum waɗi amin jiɗi yon ɓeydu duwaw ɓeyda noon surtout wonɓe ɗo e Dakar ɓe sabu ɗum kala ko watte walalde mbeɗo wawi wiide walalde fof ne waɗa hen kala walaldenajo towni kadi ina yiiɗi wadde hayso ala mais hande won darde nde ɓesgu Dakar dari tawi ko darde labtude woni eko yahate kala walalde nane Abougay haala ko Aboubacry Oumar dañani walalnaɓe ma won million ngaji 10 tawi fati koye jangde kada baɗɗo e jangde yiiɗi ko yo yimɓeɓe ɓeydo mais kadi ziyara batteɗo yimɓe fof ne gandi so tawi ko walalnaɓe ndendi mbi ina mbaɗana mon ziyara wona onon namdi ko walalnaɓe mbaɗata jawɗele men mbi yo mbaɗana mon ziyara ziyareji ne kewi to ceernaɓe mbaɗanta koye men men onon ko walalnaɓe mbi ina mbaɗana mon ziyare ɗum tagi ziyara o fawi koye dow keeceje walalnaɓe ɓe ndendini kala ko section Dakar fotno addude koye mabɓe yalti kamɓe fof aɓen ɗo jooɗi ɗum noon amin jiiɗi donoɗa ɓesgu ngu donoɗa bandiraɓeɓe donoɗa amen min jaaha e dow jaam min tawoya bandiraɓeɓe e dow jaam mbaɗen ziyara o e dow jaam gaynen ɗum kadi e dow jaam Allah hokka men kadi tawtoɗen kadi mo wuuri min beltima no fewi Allah jarama on jarama mi hanno ɗo yen tan min calmini on min puɗɗoro salminago ceerno Abdoulaye Aw khalifa galle Alpha Mamadou rewo e worgo funnague e hirnague min calmina wondiɓe makko miñi ko on rewɓe makko ceerno Aboubacry Aw ceerno Seybatou Aw ade mam jam wiide ko président APW ceerno Seybatou Aw ceerno Demba Wuldu Aw walla ceerno Aboubacry kañum ne ceerno Abdoulaziz Aw arani yo Allah hokkumo jaam afiya Abou Seybane nanɗo jooɗi ceerno Abou Seybane e ɓesgu ngu fof min calmina tokaram ceerno Ibrahima Diallo e yaadiɓe makko fof min calmina chef de quartier kalɗo joni o imin mbiya yo tinen min salminago maire wuuro ngo bandiraɓe en tawama rowane Allah duulima enen garti ɗo hikka enen tawaɓe ɗo hikka ɓe eɗen ñaagui Allah yen tawe mo wuuri eɗen jetta Allah kadi no feewi sabu ko gonɗen dow mum ko gila sosa ha joni hikka waɗi édition 26 26e édition ɗum noon 26e édition jimbinaɗo nde ɗum sosande fof joni nana yara koyɗe mum nana e haajuji mum walla won ko woni walla ni tawar ko dañi ɓesgu ɗum ɗon noon ko yettude Allah fuɗɗade hunde ina yara yeeso ara ha ɗo joni ɗum ko andude ko puɗɗiɗa ko ko gonga kala ko wona gonga firtoto ɗum noon ko yettude Allah andude duwaw Alpha Mamadou mami rutto hen wona duwaw seeɗa sukaɓe kaali ɗum joni na wawi ni nde Aboubacry Oumar haali nde honorable député Moussa Sarr haali nde mi wiya no jolfo e mbiyata ni jolfo hen saji na wiya mi haala ɗum e wolof mi haala ɗum e pular dowtuma sammi mbam sama guelem maggana ɗum firti so tawi a neehi gueloɗi aɗa ayna bamɗi so gueloɗi ɗi mawni a weddoto bamɗi ɗi paya gueloɗi ɗi ɗum noon Aboubacry Oumar Moussa Hammadi mbatti darade kala haaluji dewɗi lawol ñiiɓiɗi yimɓe fof keɗo Ibrahima Sarr nam foti foftade o wi ɗum noon ina wawno tan woppede juuɗe amen kono miñi en ɓe min gondi ɓe na daɗi hen lang na mbaɗa hen saji komin mbawa wadde miñi en ɓe to guure Seybatou Aw en Abdoulaziz en Seybatou Aw tenkine muɗum
na waɗa heen golle tiiɗɗe e nder ziyara o ko suuɗe ko feeñi kadi o yiɗa haale ɗum ɗon e mbawno woppide juuɗe amen kono noon waɗa heen juuɗe makko ha tiiɗi imin belde maɓɓe ne no mbaɗiɗa ɓuuɓde mbeelu ni kamɓene imin belde maɓɓe eɓe takke amen eɓe mballa min eɓe somin ngari eɓe jewta min eɓe jajani min eɓe cuusni min cuusɓe no feewi no feewi no feewi imin ñaagui Allah ko ma ko yo Allah juutno ha juurta juutden hen ruttata ko caggal imin ɗamini kadi min mbi sa yi mboɗo juuta e haala he min mbi ko minen walalnaɓe min mbi min kalat daade dow min ngala ko ɓuuri Alpha Mamadou min mbi minen walalnaɓe ɓe ganda e nder walalde so wiyama galleji jeeɗiɗi goni hen galleji jeeɗiɗi cosɗi walalde ɗi galle Alpha Mamadou watti galle jeetata jeeɗiɗi ɗi galle fof no jogui lefol Alpha Mamadou jogui ko gueɗal diine ko gueɗal mum timmugal ɗum totta ko gueɗal diine min jatita hen caggal min celaki ɗum saabu ɗum jaggude e gueɗal Alpha Mamadou yo daro woto welsinde woto woppe ko fellude diine min mbi won kala ɗum ɗo joni e nder walalde no sikku Moussa Hamady Amadou wi noon nder walalde ala mo wona almudo Alpha Mamadou gila jatiraɓe hay taniraɓe ala mo Alpha Mamadou duwanaki ala mo ɓi Alpha Mamadou duwanaki ala mo tanmo Alpha Mamadou duwanaki no Abou Gaye wi joni ni Aboubacry Oumar walla Abou Roudou ko waɗi ko e duwaw mon e caggal ballal Allah e duwaw mon o dañani wuro ngo million ngaji 10 fourniture scolaire attoɓe ɓe garat toon ko alarba walalnaɓe noon nandini foof saaha soɓe dañi koɗo eɓe jaɓɓo ɗum eɓe jirwina e ɗum ko ceerno Alpha Seybani wiyatno noon so koɗo ari jaɓɓoɗe ɗum bismode ɗum teddine ɗum kaade teddugal so yeehi nawta teddugal mon kamɓe noon soɓe gari imin gandi soɓe gari ɓe gara law wuro ngo jaɓɓoɓe kadi jippinaɓe galle tanum Alpha Mamadou galle Seybato Aw wi kañum jogui jippude nde jogui ñamde jogui yardu soɓe mbaali ɗon ha weeti wuro ngo foof renda jangguinoɓe école ɓe joguiɓe lycée ɓe joguiɓe collège ɓe joguiɓe école primaire ɓe e éliji ɗi ko wayno député ji Moussa Hamady Sare ni minen foof min gara e maire walalde o min gara min daro min gonda e mabɓe min jaɓɓoɓe ɓe gadda matériel o matériel million ngaji 10 welsintaki soɓe gaddi min cofniɓe beele janggo e jaam waɓe no mabɓe ni ne gadda ko way noon kono noon Abou Gaye haali ɓe jaɓɓi koye koyɗe collège o nde dari nde won waɗɓe hen haalis ha heewi won darnuɓe collège won feeta collège waɗi koyno Seybato o waɗi hen won dariɓe hen par ce que minen haaloɓe ɗo ɓe ko barke école o école aji ɗi ɓe mbaɗata ɗi kono to minen uddiri ɗum ɗum yo Allah hokku en wadde ni kadi wuuri tawa eɗen ɓeyden ustaki e duwaw e ballal Allah e daraja yon Allah sallallahu alaihi wasallam e duwaw sernaɓe e duwaw Alpha Mamadou Allah hokku en ko jiɗen min dendagal mana hawruɓe ɗo goto hen foof inde mum e zati mum eɗen gardina hen noon khalifa jonde nde mawɗo jonde nde kanko e miñiraɓe makko ganduɗa foof ko khalifaɓe ko yimɓe mawɓe banggue diine e banggue aduna woni mana khalif ceerno Abdoullahi Aw yo Allah ɓeydu juutnude balɗe makko e wondude e cellal o ɓooya ardade dente ɗe ɓooya mana rewde makko mi feññina hen tan gueɗel kanko ko tubako mbiyata ko double casquette mana ko mana leppi ɗiɗi gotol ngol ko khalifa tani ko ɗo walalde ɗo Fuuta kono noon banggue goɗɗo o e nder lawol tijani e nder ɓesnore lawol tijani Allah waɗimo ɗon khalifa on ɗon khilafa noon haɗani Fuuta haɗani Sénégal ko cariɗo e aduna he ɗum eɗen jettira ɗum Allah mbeɗa waɗa mon félicité onon ɓe ganduɗa alhamdulillah nde Allah ardinimo ndewɗon e makko woni association ɓamtare walalde min keɗima discours aji ɗi foof rewi lawol ha tengti noon e battinɗiɗo haalde hono tokaram honorable député Ibrahima Sarr alhamdulillahi na wayno ziyara o addi vraiment nde wonɗon ko intellectuel haalanno
haydara o paali الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر من دار العظيم يا همة شيخ لنا بهذا المحضر وتاتي بنظرة تاتي لنا بظفر اللهم حقق رجنا رجاكم اللهم حقق رجنا رجاكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.